الحمد لله الذي هدانا لهذا ما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين اللهم ما أصبحنا به من نعمة وعافية وستر أو بأحد من خلقك فمنك وحدك لا شريك لك فلك الحمد ولك الشكر اللهم إنا نسألك خير ما في هذا اليوم وخير ما بعده اللهم إنا نسألك فتحه ونصره وبركته ورزقه اللهم إنا نعوذ بك شر ما في هذا اليوم وشر ما بعده اللهم إنا نسألك من الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم اللهم إنا نسألك من الخير ما سألك منه عبدك ونبيك ونعوذ بك من الشر ما عاذك منه عبدك ونبيك اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول أو عمل ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول أو عمل اللهم إنا نسألك أن تجعل كل قضاء قضيته لنا خيرا اللهم احفظنا بالإسلام قائمين وبالإسلام قائدين وبالإسلام راقدين اللهم لا تطمئ فينا عدوا ولا حاسدا اللهم فرج هم المهمومين ونفس كرب المكروبين وقض الدين عن المدينين واشف مرضانا ومرضى المسلمين وارحم موتانا وموتى المسلمين اللهم إنا نسألك العفو والعافية في الدين والدنيا اللهم إنا نسألك العفو والعافية في أموالنا وأهلنا اللهم آمين Alhamdulillah rabbil alamin yetti Allah subhanahu wa ta'ala on non e fottu goddo wondude e cellal e gomdinal e hettare den toro Allah subhanahu wa ta'ala yo duminan en diine maaji makko do den toro mo yo wone en jarnugol mo yetta mo batta diine maaji den toro mo subhanahu wa ta'ala yo dande en golitirgo diine maaji do e huunde taway no hinna lorra en ma e ko tawata kanka do yida yarlaaki den toro subhanahu wa ta'ala kala tawbe hinna nawni julbe hefera be yalla ndikimbe julbe yalla tawara ko fi yo boribe bakkatuji yo tawara ko fi yo bantambe darajaaji ko aljanna yalla walbe wajito yalla wonbe munnya ko der ko jarbido den to rosu taala kala fejjimbe nge julbe yalla subhanahu wa ta'ala naadabe aljanna tentini jogi be hakkeji den e hore men dum ko karam ko membe e maw e membe e kala mojjibe men men no to rosu taala yalla naadabe aljanna to firdaus burto wodde den to rosu taala kala taw no jogi ande e bittende e sonja e suno ka be ngure ka jawle ka bibbe ka dewle ka woninde den to rosu taala e tambe bittende e tambe sonja e tambe suno wala me newende den to rosu taala yo taw har ko jarri boribe ko fi yo bo bakkatuji yo taw har ko fi yo bedambe darajaaji ka aljanna yo Allah wonu be munnya ko yettu ko jarri be dum yo Allah warbe wajitra en toro subhanahu wa ta'ala ma imben wurben yalla junnu balde mabbe den tani ka yalla junnu balde men yalla akoren ko dagi ko ede walitorobe yalla akoren jikkuji modji ko ede wondira mabbe men en toro subhanahu wa ta'ala kambe kadi yalla okko en du'aji mabbe barki mabbe en toro subhanahu wa ta'ala fayme me fop yalla wad barki mabbe tawbe hino feebe yalla tabindibe tawbe hino onyibe yalla artibe kala den toro so taala yalla wal fayme me feewbe ara ko ardotobe mojjibe den toro mo so taala yo junne ngurndam men dan e ngurndam mabbe dan ha be nafoori mabbe den toro subhanahu wa taala yo okoren ko dagi ko de niirabe yo okoren jikkuuji mojji e waajuuji mojji ko de niirabe den toro mo subhanahu wa taala kam kadi yalla okobe du'aaji men e barkeeji men den toro subhanahu wa taala yo taw ko hande men o burno mojjude di hanke men yalla wadar ko jango men o burta mojjude di hande men den toro subhanahu wa ta'ala yo junnu ngurna men da mo'ina battande den toro mo subhanahu wa ta'ala yo waden udditobe dambude mo'je mo'jere en ombobe dambude man alhamdulillah ara insha Allah har kada fottido hiden andidina ko yowondiri e waru hore ara den geri l'islam kanyum kala ko woni ko l'islam yoti fimu ara ko ayati qur'ani labude poy e hadisi labude poy fi waru hore den andi hande no wodi immar o gouvernement ji woni warde mahara o groupe ji mahara ko organisation ji mahara goto goto woni warde
mahar no wodi waro gongol no gasa buy no gasa wobbe contact waro har ko sanction economy be watta ha bibbe maya e dum soyi be maya e dum dum do foko waro ko contacte adden tari leji ngaji qur'ana kala no goddo tilfiri wonki haki mayi haray allah subhanahu wa ta'ala yo andu kanko e allah be feri kala ko dum wadi haray qur'ana no yewta e fason jini fop waro goddo wadgo leedele go ambargo dum kay no jiyaay mum donc wiigol ko sariyaji dagini yo wonkiji ware harna sariya tagudo on soori wonki kin kala sariya wiido yo wonki ware harna imurido tagudo wonki kin are do yo goddo gollitiri on sariya yo tagino de nyande darnga yo andu ko Allah tun tagi ko Allah tun hasboyta ko Allah tun imindinta Allah no wi'a hadis wonki bani adama ko maadi ndi Allah tagi goddo ala droit libgol ni maadi don ko darnodo maadi dum mari droit libgol maadi donc ko tagodo dum mari droit wargo haray goddo ala hakke wargo kala non sariyaji ko winda kala o komina yo jama watta ilando haray de ngeli agurana aya jalabu de pos ka suratul anam ko Allah wasi yimbe قل تعالوا اتلوا ما حرم عليكم ربكم الا تشركوا به شيئا وبالوالدين احسانا ولا تقتلوا اولادكم من املاق نحن نرزقكم واياهم ولا تقربوا الفواحش ما ظهر منها وما بطن ولا تقتلوا النفس التي حرم الله الا بالحق ذلكم وصاكم به لعلكم تعقلون الا اني ارمهم بتنكون مهرمني مهرمني قال يتوينكو هرميكو دغي نا استاذيب na karmo ko Allah daginda ko Allah harminda ko Allah to jogi on droit do Allah inni habbe mi yeto mi jangana ko ayonela inni be ar jangana be ko atti atti ko tan yimbe sirka Allah hay fus di munnunta be waru bibbe mabbe sabu basal mo yido wala taqtulu wa tawru awladakum imamin min imlaqin sabu basal tan dalube tan worbe kambe tigi ma tan wadu kala ko warta be fihi do huli basal tan welsinde mabbe hilno don piji go fi ko nyamon haabe maya na fere non jogodo nyamete on harbe nyamaali na fere non warombe na fere non okoyte abortion hande abortion no ngandi bonugo redu tentini si feundike ka sakitorum bay ben wadobe abortion ko seeda be ni tawata ko cellal mabbe ngal mapidbe ko bay harabe wala pere jida ko ko yoga beni tawata hihi suwan ko suwa wodi ko imma nene jom wura ma bobon wura dum ko selani ngas ko 1% 2% ko di ko fop bonno redu ndu harena do yimbe watta ina tentini ko no rendu nebiro ko non buri bonirde non rendu nebiro hare ko yimbe watta ila IDP ji do nawati ndaro fi mo fala la bede ma fi o fa wona pe ma fi o yeta ma bobon ko jukudo o jabadi piji ronka andude ko Allah dey tagi ko Allah dum do kanko mo wono hawritude nurreddum min de langena be ngam bonureddu non ko sar ko mi wona no ende nurreddu mi kankiral si mabbe be gertudum donc wala taqtul wa tawre awladakum min imlaqin basa kono diwel non may ko marde haaji mo wala taqtulun nafsa wa tawru wonki allati kin haramallahu ki Allah harmini illa bilhaq tan war wonki wo wonki sino arko tipu de e gonga de ngandi kon wata dum ko stay goddo atakima ay to ri ha wata war mo wata ware e der o gerto o mayi ko dum fandalo dum do e ay go kadala gali wala taqtulu nafsa allati harrama allah illa bil haqq wa man qutila mazluman faqad ja'alna li walihi sultanan fala yusrif fil qatl innahu kana masura suratul isra alaka dini tawaru ki wonki ki allah harmini haydo mo woni fi fabbe kade do inni do kon do ko inni wala taqtulu awladakum khashiyata imlaqin tan waru faymem fi do hulu basal ay arano harabi do jibinama hi da hulu eske ya beke ko depensamu o ay ka israay do harabi do jibinaka kono da hulu eske si o jibina be bi be dudi eske ya be ko fawtor dabe hi eske atenay baram do ko kulol a hulu wadal taw kono na la yotir non bay bi don jibinaka ko Allah inni ko nahnu narzuquhum min arsikabe kala bobo jibinte do o arda e arsike makko
sede mun kande redu na nene baba wonno marsugude na doktorjo wonno marsugude ko Allah wonno himo fubbade e der den wala e lojade nene o nyama ko satti hatta o nyama kanko bobo o nyama ko dati nene o nyama ko musi hatta bobo o nyama ko weli ko Allah fawti der ton na bani adam yi don o indi fitum do huli tan waro ben don nahanu narzuquhum min arsaka ben bi be hulan don so jibi de min arsaka ben to ben don ardo arsaka mum jonno wa iyyakum non kono da bay bi be jibina o ni bay tum o yibe on yaa arsaka on Allah ni nahanu narzuquhum min arsaka on tigi on baba enene jonno wa iyyahum fa subhanallahi ta'ala qur'an kala qur'an wala ta hakkon jonno wala wiide hande no wodi clinic ji ko bonno deedi to woni haaji mum kono inshallah yotay no nyande go donc ala kadi wi no jiya e qualité ji e jikkuji e sifaji be yimbe rewo mo rewo ni wombe jiya e makko ar ko jiya be hinne ranke jom ben no gonu ben be warata wonki yi ala gari wala yaqtuluna an-nafsa allati harrama Allahu illa bil haqqi ben be warata wonki ki Allah harmini si wona goma de do waji fof ko holli ko na goddo war wonki sifa gomdi be ben ko be warata wonki ala kadi inni o wasike en der commandement ji makori watay waru yi en der kar ko inne ko pellet ko data ko hakkil ko famu jabi ko watay waru de aya je da haranu kasurto alla o lenti di pi joni taw sir kam tan waru bi e mom tan wadu zina taw waru wonki o inni dum do ko hakkil la allakum taqilun hay hakkil en ko hakkilen no inni o innal dina no harmini ko inni ko hakkilen tigi jaban hakkil jaba e wonki ware hakkil jaba zina wade hakkil jaba yo biddo ware hakkil jaba yo goddum gore we sona Allah hakkil kala selludo sinara hakkil den de sella ngana noori we hakkil den sella asbe wondi asbe wuri be seppude hasbe mo ina avion hakkil den sella de ngandi dum paye goddo so nawni yo ina ndiyan no metti parce que mo nawni ndiyan meda metude goddo so yeta ina nange jalba parce que o yeta donc noori be hakkil mu nyawi kon se on kala mo hakkil mu selli timudo no andi wonki waratake no andi biddo waratake no andi zina waratake no andi kadi Allah sirkatake ko do so Allah ilom dum la'allakum yamajunun ta'qiluna hin hakila ko suratul anam ka suratul isra Allah dali hon ba o lintu jikkuji hi piji ko hadi en nyamgol jawli al yatima bungugol mantagol ba o lintu di piji do hi jamfagol ka pese donc Allah wino ko zalika dum do mimma awha ilayka rabbuka min al hikma kundo joma wahyini ko wondi e nyenyal e famu e hakille donc no jiya e famu e hakille e nyenyal famu gol wonki warataki subhanallah ko woni famu e joyere ko wete nyenyal ni e on ay don donc kadi si wonti woni ko rewo yurmete don o warata ko runga la dale jonno yen famu nerano maki nyande danga ko atata e nyawede hanki hakko ni men ko kajije ko do no barmi o do odon wari odo odon waddum do kajije ko nobudi hulbine mijite premium case ka ka justice ka court gonu ko wari ndir be ko melato waru be e barmin be hakke ko tata jijan no hitti hakke ko tata wonki no hitti ko be do atate nyaawede nena kay no maki hadis rente jeddi halkaydi pi jeddi mo wadi goto de maji si o tubali no hubani mo taw hakko no ji nana linti mu sirkam go Allah bilew warugol wonki ko alda e goma den no ni nyam gol jawdi al yatima en ngandi dum kayna jali nyam go riba do non subhanallah non no nyane go yeta yo tere fi ko yete riba parce que no do be andaka no pe feuti be yetma riba no ragi ko kambe tun nanira no kala hadisi ay qur'an no wiide riba no boni kono kam be arde na riba no dagi yo Allah yurmi ngi yi ko maccin dingol yimbe ko ndo woni macca nga ko kesungu ko o riba ko ko benta intérêt ko ngol sans angle yani intérêt ko banki ni jonnata ko ma ko jonnata ko num dum fana na intérêt si ala jogi poti hun asodi ko $5 yi ko $6 nande do ko nyamane nyawla mo $5 mudi o jente $6 mudi dum non hare woni riba dum non harmi ko non boni si goddari ha nyawlike o tampu ko non nyawrani ko non faanda do riba
ɓeyinna intérêt kono ko intérêt koe fama intérêt ko intérêt ko banque ji jonta kon ma intérêt ko ñamal ɓe jonta kon hara ko intérêt ko ɗum fandi ɓe na intérêt ko kongol français ngol actually ko usury wiyete ko anglais ɓeyna tum interest i e ñamugo riba e doggol ñande hare e tuumugol sonnaɓe laaɓuɓen o laara tum o debbo ɓawi o mettamo hene e o ko jinde woni ko aga woni subhanallah fii tum haa si debbo nooɗe mini hum haa simo ɓoori haaji ma laaƴi wiigol o waɗa jina na noon fermasi mo tiggi haa moƴƴi na noon fermasi mo ɓuumi na noon fermasi ko anndiraaɗo moƴƴiki aan daroɗa innaaɗo waɗa jina no yeeya jeɗɗi halkuuji ɗum kono hannde o facebook o social media yimɓe ala golla ala o gela sina jooɗagol ɗum waɗa ɗi piiji ko boni kon noon a waɗa ɗum inna a tuuboyi hara no heddi ɗum ara inna allah mi tuubi no kasa on ɗo yaafaɗama kono hara ko ko sakinnoɗa harna ɗon hara montaki subhanallah bakkatuji gara ɗon ha ñande dargal e jokkude ma haysi o yaafino kama hay so tawi a tuubino ɓay tun ko awanno toon kunkol ɗuga kala ko sappi ko memi ɗumno ɗon kala komi laawi mi tutti ɗo ɗumno ɗon lan tutta ñamete on ɗo yaha kono somi tutti kongo wol natata ndu won ɗono kay so ndu windigo ɗum ka ordinateur ma ka téléphone ɗum kadi lanni ko koyte sms ma texte ma kala ko yiɗa ɗum kadi anden allah nangitira en ko kuuɗe ɗon ko ɗum si allah yini wa asarahum e batteji mabɓe ka surato yasin inna nahnu nuhyi al mawta wa naktubu ma qaddamu wa asarahum battiji mabɓe hara kamɓe yahino kono mo ari annde kamɓe windino ngol bindol ko kamɓe wanno audio ɗo kamɓe wanno o vidéo ɗo hara e mayino ɓe surranoma koɗum yimɓe watta yila donc e nder jeɗɗi halkoji ɗin no e mum wargol wonki nelaɗo kad naaki e hadis mo ibine warfilli julɗo wonta e ɓuttu o seeraali mona e ɓuttu e nawede e weelo weelo fade o warali wonki fade o yuppali ƴiƴam fade julɗo sino faala wonde kaso ka nder anna ɗo hara o waalto ɗanotako ko yo waru wonki rewo gayni kala julɗo maɗɗo hakkille ko ɗum kala rewetengal eto ara e balƴi ƴam goɗɗo nerano maki julɗo seeraali mo wona e ɓuttu e newede e yaajede ka dina makko kala bakkatuji yo waɗi o nisitayiɗi wonde wondeojede kono si wona waru hoore si o wari hoore hara o kolbike hay o waali o ɗanta ko anta mo warno wonki kala julɗo maɗɗo hakkille ko ɗum yo goɗɗo reno ɗum lan yazala al mu'minu fi fushatin min dinihi i ma lam yusib daman haraman ibnu umar no wi no jeeya ko wiye ko tawata pi hunde sattude nde a wawata ɓortade mum i hunde sattude nde a wata waydurde mum ko ƴettuɗo hoore mum waɗi ha o wari wonki ara a heeɓi ko satti ɗum ɗon a wata sortade par ce que a wata wurintude wonki ki hay ndiyan sa hibbi tan a wata artirde joni no wonki waraki ara a ngeeɓi ko a waydirta ha ñande ko ɗum sen ko ɗum ibnu umar wi nelaɗo wi kan hara on ɗigi ɓutti ɗo waydiri ko ɗum wattanile ma so ittede warugol wonki ta tewɗo o gouvernement wolta ta tewɗo ko nations unis wolta ta tewɗo kala organisation ta tewɗo ko nene baba wolta ta tewɗo ko imam wolta warugol wonki ta sattane ha okkoɗa e mum ɓen ɗo fo ɓe taga wonki ta tewto aji ɓurana e hadis ko addete ta tewto constitution ji fenandeji ndundarankeji i ko wolta an calcule an e hoore ma allah ko inni min tagiri yo goto goto hay siwtaɓe ko oɗo wattete yal oto ɗo watto yaltude ka nder ranga oya yalta ko noon kay o yumintina e goto goto o hasbira e goto goto mo beemen i ko garanti hoore mum ko ɗum wattani yiɗa na ko yimɓe wolata na ko lolli na ko nanti inde na ko feewi ta goɗɗo jokku ko nan ko lolli ko feewi ko nanti inde jokku ko annduɗa an janggo e janggo a hulata allah nange joni noon en sifoto façon wonkiji ɗin wonkiji julɓe wonkiji heferaɓe wonkiji wonkiji fof ko mbeyare inchallah ndewte kono ande ko fi wargol wonki tentini neɗɗanke on julɗo e kefere wonne yodde ɗo en ara waɗa detaji inchallah nenano maki hadis aduna on nde fof nde o mulata ƴettugol o bombe aduna on ɗo waɗa bombe nucléaire nde wotere o wonta ndondi ɓuuri newanagol ko allah idi wargol wonki harna e gonga subhanallah mijite ɗum muncugol aduna o kala ko woni e aduna o ɓuuri hoyde ko allah idi goɗɗo warde wonki subhanallah mijite ɗum koko woni aduna ɗo kono hande ne wodi woɓɓe amgo ɓeyinne si kaari ko terrorist ɓeyne waremo kaari no wari waremo hara nokka tippi allah ɗum ɗo ka leyɗele ndundaranke jani ɗi ɓe laɓɓa fenande ɓe fawe yaya ñawa ɗo ha ɓeyna ko on tigi ɓe pika on tigi
ma wara mo kurango ma dum fo kala gerdangal on ti wari onki dum ko ga occident ka ka wonir denga sai ko telanga fi do no jogi min dire bande lay fo ko anda ko ha jak fen la bibbe himbe ka tarawji kanyun ko lamu yeti dum dum kay no tom no wo docteur ji bande ji ngari ko andu den ko kanyun kay ko bonno deedi woni ya ay so fa la ka wala no penal ya bay ko dum kambe hi no wodi façon ji ma bande ñani no jogi organisation hi organisation criminelle ji ko dal o kala lay kal tampu kal ce ko inni ko watta ko bi kom wala mo wala lay ni sanction ha mum munte ji di maya yimbe maya bi e maya fiibe ala ko be nyama subhanallah hi dum do fo no contact ko warugol hore joyere ala manipulation ko allah wana huwende de kala no mi gerti has minitum wa on ti warama ala nangoyela ina taka mi taka ton dey donc nana kay no maki kala e mon hi hebu do fere ndew hennyata o eto haro henjali hakko makko aljanna yer embere dum do embere jungo tewji jam ko meji tin newre wala newre hewnde ji jam haraw yu paldum do ko dum buri mo modjande si ayupi newre ji jam hi newre ma ayupi ko fotan do ji jam subhanallah kala ko onti fokkito inata ko kala janna dambu nga fermo o fokkita dum dambu nga fermo kala dambu nga fermo subhanallah fi mo yupi ji jam neena kay magi kala mardo e mo fere hara watta ka der redu makko sina ko labi yo wadu ko neddo simayi ko atto nyolde ko buri nyolde ko burta bonde neddo ko redu dum ko dukay ndaren ko nyamete on kadi nyamete yidi no hebir dan dum e nyamete on ti mudin ko sotta nyamete on male nyamete on ti sen sodi mo dido fo ko al ko e ndaro eto den ko labi nyamete on direct yo taw ko dagi ko goltirte nyamete on go yo taw ko dagi neena no maki wattani ila kala mardo fere tawdu kan der redum kan der tege makko si wona ko labi donc nila kay no makki hadis kala bakkatu alla ya fotamo sina goddo o tewo pas o wara juldo on non taw boya fede male goddo o maya e ke fera ko on non kay taw boya fede donc haray kala ko wolte jama watta ila dey donc no wodi piji buy wona iblisa si weti bimmi hi on nodda min tere makko ben o ina be yalto mo be wado golle mun si be arto kiire o we itana be o wanna be tengane ma crown hi o jogo o inna ene mo be mo sifo o golle yane ko no bonno wadi goddo rayna ah min miyeti ke ha kari jagani nen makko be mabbe nen makko be mabbe o jagani be o wasani be nedi o holli be yawre bori nedi walitaake be setan en ah no kasa on non o tuba ya nyande go yendi on non no kasa o yiltoyto o ndara ben non mo hanibe ande mo jere wonabe anga wadal fus potla wa setan men ko di areya min mi jokki kari ha o serte be makko ah en modi ah no kasa on non yandi kay o jombay goddo go yandi ara ni o la kay jomboy to yandi yow pototo go lala fi o ya kadi setan ri mo to arena min mi jokki juldo ha o sirka ni alla setan en honnu a jokki haa sirka ni alla o inna wala anka andar dum andari dum tun gol kadi a reyna min mi jokki mo ha o wari hore setan inna wala ko an non hendo to tengano ko an hendo kupo subhanallah waru gol hore andi like uno o mo waru da dum a wata mo min tin nyande dar mo kadi mo haton jine mo jire subhanallah nanama kala wardo ahoda arko kefero mo kale del julbe ko visa on atirton ko commerce ma ko visitoire kanko mo neena na wo kale del julbe o ariton kala wardo on ma kanko julbe ahodi na goda be lor goddo kala wardo on non andi o kefero nela do maki o hebo ta urengo aljanna kanko e aljanna ko yata dubi chapanna wona yakuno mabbe subhanallah distance mo goddo yata dubi chapanna ko buri yawde ko e ndiran non ko yata ko na avion de kala ko buri yawde ndiran non do do dum hewto ka janno on dum haray timma dubu chapanne subhanallah donc haray watta nayila di piji ko piji seriyeji non kono hande yimbe no yawiti be komina wanno sila wolde do wande famal buy e men no wada ha goddo ware haray tewaki buy e men no wada ha goddo anye se wuli piji
ko ɗum waɗi ɓe innayi tuumugol juɗɗo no e warugol mo, tuumugol juɗɗo no e warugol mo. Par ce que si mi inni kaari ko bonɗo, kaari ko ni e ni, yimɓe waɗa ɗum kakkiloɓe ko mi mijoto ko warugol mo. Ma ɓe haɓay tum ɓe hebbulo no kasa ɓeyetanoma ko bonɗo, ɓe engage ɓe ara mo. Andi min la jeeya mum min kadi yo yimɓe watta hina ko ɓe guerta ko wonki hina sama kala. Inchallah en continue e nde yewtere ɗo ko homɓe sari on newni yo ware continue ngay hakkunde julɓe e heferaɓe ɗiɗo fof goɗɗo ngo e woni kono yiltoɗo seeɗa fiitu nambaraji fewdiɗi e satiɗi tentiniɗe leyɗele leyɗele gooɗe annduɗen façon wari wari kamen to ka organisa ki toon ko politique e ka mintéri bandi e ka opposition ɗum fof a alimata ɗe leyɗele bandi ɗo no woodi ko saria piwde so kunni an siko sikko tawi nangi guriɗo jeeɗa ma ala saabu ala saababe laddi eɗa hande de uddoye no kasa toon wondi sakkitori e piquede piquirwol mano waɗede courant o maaya ma ɗum o noon ton o ñola ton o maaya ma la wiɗon sanction ji ɗin façon ji façon ji façon ji aray inchallah ɗiɗo fof ko ɓen yewte seeɗa hollugol tum kala tawaɗo ha wonki o walliti fi yo wonki ware yo andu kanko e allah ɓe feewi kala inchallah aray en tori allah subahana taala kala ko tawi faljere no ga yo yaafa en kala ko tawi no wondi e sababa yo newna en goritiren en tori subahana taala yo allah waɗe moƴƴuɓe moƴƴineɓe en tori allah subahana taala waɗɓe yo waɗo yurmeteɓe yurmodiraɓe yo allah yo waɗo giggol hakkude men yo ittu konnago e hasidako hakkude men yo ittu cheytane hakkude men en tori allah subahana taala yo allah waɗe yo allah ittu kala ko addata gañanendi e hasidaki hakkude men e hawre en tori allah subahana taala yo waɗe julɓe yiɗidirɓe i o itta konnago ngu hara e fotta e kaali janna i en fof weltanɗen allah wiyen alhamdulillahi llazi hadana li haha wama kunna linahtadia lawla an hadana llah weltoɗen innen e allah i welo welo e weltare woodanima an fewnuɗo men e ɗi jikkuji moƴƴi hamen naati aljanna nden tori allah sa allah kala tawɓe no jogui anda yo allah ittanɓe yo allah fewnu ɓe imen ɓen yo allah moƴƴin dewle ɗen yo allah ɓuttin ka leyɗele men to yo allah ɓuttin ɗe leyɗele ɗe kadi nden tori allah sa allah kala tawɗo no wasiɗi yo allah alɗinmo kala no tawɗo no sunni yo allah weltinmo kala tawɗo no ala gandal yo allah hokkolmo gandal ko nafitoro kala tawɗo ino jogui sunja sona e soñjaji yo allah ittanmo en tori allahu subahana taala yo junnu gurnam men a moƴƴina battene men ɗen ɗen tori allahu subahana taala yo waɗe moƴƴiɓe moƴƴinaɓe yo allah hokkoren gomɗinal ko yiɗe rewiremo ɗen tori allah subahana yo allah dandu e woppudemo yori ko woppudemo yo yaafo en ɗen tori allahu subahana yo junnu gurnam ma e men ɓen e gurnam fa e men ɓen ɗen tori allah subahana yo yaafo kala marɗo haqqe e hoore men ɗen tori allah subahana yo nadengal jannata firdaus wassalamu aleykum wa rahmatullah wa barakatuh.